en calmini yontaɓe leñol ngol fof sa yi yontaɓe leñol ngol kaldani tan ni waɗani so ni waɗi tan Amadou Samba Houlé yiilote numéraji moɗon ne haalda e moɗon wadde alhamdulillahi ko addi sababu ko ha jokkodiren mbatten haaldude jogoɗen carte ɗe pewnen carte ɗe beele ñande ñalawma o ma en mbiye ko président Ousmane Kane ɓuuri député ji assemblée yaadu ndu e haala ka e darde nde e jonde nde fof daroɗen ɓurde député ji sen ɓuuri député ji tan en laamon sen duttima e local tan weeɓanan men kala neɗɗo men mo jiɗɗen ardinde wona maire wonat kono so guppol ngol waasi labde to député ji to ruttade yaha yiiloyo maire uji to ɗum atta ko saritade somi andino saabu guila ñande umma to ko gasoil sumate kalis duppate ha en gari ɗo hande e oɗo ñalawma mbatti haqqille ñande woto o yo wano ko ndeɗo ñalade kadi dawi mbeɗa sikki noon yunufere ko wuuro dañowo victoire e nder foreji ɗi Amara Dia en e nder yontede foreji ɗi ɗum immori ko nakara rondi raniru komin gandi kewno raniru e nakara ɗo yutfere ɗo yontede koko ɓooyi ɗo hen gueɗal kadi ɓooye moɗon kadi cikkanmi parti président Ousmane Kane o mbo dañi sas ko adi foof ko wiide Ousmane Kane bisimilla bisimilla ɗo e wuuro Dialluɓe e bisimilla ɗo e Yunifere e bisimilla e dendagal guure taariɗe e Yunifere ummiɓe e nokkuji he kala ene gari ɗo gam yidde yewtide ma e haaldude ma e wosodirde ma ko yewti e nakawre parti mo gandanɗa hoore ma ko parti biyeteɗo RV naataange so ɗum yawti ko hollidema dendagal ɓe arɓe ɗo ɓe foof ɓe wonɓe ɗo ko responsable uji ummiɓe e dendagal e guure ko kamɓe gari ɗo gam yidde yewtide e ma nde tawno ko minen kalniɓe programme o ko minen jewtiniɓe programme o ɗum saabi ɓe jogui hen yidde ɓe jogui hen fimde gam arde joddade e ma pour yewtide e ma yewtide e ma e fannu nokku gonaɗo e Yunifere o woni secteur Yunifere o no sifori secteur Yunifere ko secteur mawɗo secteur Yunifere o ene rendi responsable uji aroɓe ɗo ha tengti noon e département Ranérou o Ferlo nde tawno département Ranérou Ferlo enen minen fof hamin gandi responsable uji aroɓe ɗo e nder département Ranérou Ferlo ɓen responsable uji noon ko andaɓe ko ɓooyɓe arde aha noon so tawi neɗɗo o ɓooyi funtede tan so yeehi ha ɓooyi tan jomum so yi lawol gandanɗa hoore ma sa ari a haalni kam hande a haalni kam janggo sa haalni kam gongol ko kalanɗami fof wonti fenan tan so ɓooyi mi dogat paama noon ɓe arɓe ɗo ɓe fof ko dog ɓe jiimi ɗo ɓe en goten kala wonko digano ha paari e ko digano ko waɗaka ndewi hen ha maayi ndunki hebde jomumen dogui garti gari ko takiɓe arde ko sibabude parti oɗo biyade ene sosa ɓe jakori ene wawi wonde ko ittiɓito ko ene wawi janggo soɓe garema ene wawi ko ittiɓiton ko ma addamɓe changement seeɗa ko ɗum saabi ɓeɗo sukaɓe arde donc ɗum saabi hande o kamɓe foof ɓe gari ɗo ɓe denti ɗo pour yidde yewtidde ma e jokkodirde e ma aha noon ɗo secteur Yunifere ko nokku baɗɗo fayida taki mi wiide ko nokku baɗɗo fayida kamɓe responsable uji won aroɓe ɗo e nder nokku o eɓe gandi ɗum saabu hay goto yiiɗa fiyede ɗo e nder oɗo nokku nde tawno nokku o waɗi ko 6 bureau de vote bureau ji jeegom vote goni ɗo sikku ɗum woni ɗo e nder diwan Yunifere so wi diwan Yunifere 6 bureau de vote tan woni bureau ji ɗe bon ɗi ganduɗa hoore ma ene goɗɗinen ɗo kono alay saago ko nder hen jeeya saabu joguiɗen ɗo ko bureau ji tati joguiɗen ɗo ko bureau nakara woni 4 joguiɗen bureau gasi jabɓe woni 5 joguiɗen bureau mbul woni jeegom e bureau goto nawre woni jeeɗiɗi nawre ne woɗɗen ma won 30 kilométres donc sen paami ko bureau ji jeegom ɗiɗo goni ko huufi en ɗi ganduɗa hoore ma nokku en kala neɗɗo men ne foti wonde ɗon donc wadde ko hunde wonde fayida wonde ɗo e nder nokku Yunifere ko ɗum saabi mbimi joni ene moƴƴi
enen fof mbawen wallodirde ɓe gandi oɗo parti so tawi janggo koɓe jii ɓe gandanɗa hoore ma ene to feemi to janggo kala ko wawi arde taw gandanɗa hoore ma ene wawi siftorde ɓe e on programme ɓe gañi noon ko responsable uji amen aroɓe ɗo ɓe min balli gila no goni ha gonti haydara ala ko pirtani min kalno balla ha keeɓi soɓe jeehi laam mabɓe ɓe ñifi portable yimɓe téléphone min gonta hebde ɓe sowona politique yonti nden woni ɓe garta ɗo henna ɗum ko responsable uji amen wonɓe ɗo ɓe mi suuɗani so tawi ko fenade yo mbiyam wonde ko fenade responsable uji wonɓe ɗo ɓe fof min balnaɓe haaɓe gona soɓe goni ha paari ɓe pinan subaka goto ɓe jaa laam mabɓe ɓe keeɓo e Dakar ɓe lelo kala mo noddiɗa hen téléphone wiyan wonde wawi oppanan wo wawi wonde heewi haala quoi naggam e naggam alors que tawi minen daari balluma ha gonda kamɓe fof noɓe mbaɗata min minenne noon tawde ka koɗo ariɗo minenne min jiiɗi au moins kam hay so tawi wonda hoɗani ɗo e wuure kam hay sa hoɗani ɗo kam e nder département o kono koɗɗa kam koye nder région he saabu koye région Matam gonɗa enen fof ndendi région o donc tawde ko enen ndendi région o woote garoɗo o minenne kadi aussi wona pour wonde min e liste nationale o pour wonde ala minen kay ko ya dañ assemblée kene tagma wonde toon aɗa daro aɗa yoltone yimɓeɓe hujjaji mumen minen ko ɗum min cohli komin jokkodiri ko jooji min meeɗa noddu ɗum téléphone hay sombo paale somi noddu ɗum téléphone oto ɗum gandirmi kadi min mbiɗa andi kadi ko neɗɗo jankoniɗo ko neɗɗo kadi lesɗo kiniɗo ko neɗɗo kadi ganduɗo sehlaka nde woni conseil présidence hay so mbimi ko jeeɓo noddu ɗum téléphone on oto ɗum hene saɗi wona ɗum kadi mbiɗa andi mbiɗa wawi témoignade ɗum ɗon kadi ko neɗɗo mo ganduɗa bawɗo fimde ganduɗo fimde 2019 min puɗɗodiri guila nden miɗen jokkodiri ha yetti hande oɗo ñalawma oɗon haalde maala perto mbimi no wiyete o wi Ousmane Kane nden ɗon mbimi woppude heeƴo min jogui groupe WhatsApp o wiye min balla kam naata joni so walla hen ko jaha ndendomi mi ƴewa nannomi naata komi naata force wonga saabi kami wawi wiide kay en dañi wone tagi wiide noon makki haare mum wonde lamɗo ɗo jooɗi haaji kanko oɗon cikku forma kono wooti ɗo haare mum laamata ɗo ari ɓoytani o hooti o laaɓi cikkum nga ala meeɗa garɗa rattu lefol laamu ari juuɗe sowona makki one o wadde wayne ko maale neɗɗo laamɗo wonoyta kala ɗo mbawno wonde ga on haalde mbimi woppi ɗo ɓeydi woni ko Ousmane gonde mi sikki mata ko godoro jipporɗa a yii lawol amin gonnoy mi sikki unifere hande wona kuura te mbiɗa sikki inde wuuro ngo ɓuuri ɗon kala hande gonɗo ɗo nder département walla nder Sénégal nani unifere kadi minen fof ɓuuri hewde responsable politique eji ɗo e nder département ji gonɗi Sénégal kadi kala foɗodirɓe koko Pape wi ko goto fof yiiɗa pertude naka saabu wonko woni ɗo kono noon ina manki min jiyani développement amen ɗo e nder département e min donki yiide kadi e nder responsabilité ji amen politique ɗi min donki yoɓe jii nakara façon fof noon teddugal min mbaɗi ɗo tawi ko banggue politicien kamɓe fof ɓe nani ɗo wiiw ɗum noon tawde Allah addima ɗo ko laawiɓe heewɓe goni ɗo yaaɓe ha nattu andude ɗo payi gande koye men jooɗi minen noon min jiiɗi tan ko bawɗo wallude wuuro ngo ngo wona hunde nga daña hunde min jiiɗi wallede ko min daña courant wuuro ngo sertano ngo wayni wuuro ngo daña ambulance ngo sertano ngo wayni nga daña lawol ngo sertano ngo wayni wuuro amen ngo hande kala ko wone magga hande ko gure goɗɗe naftoroy to te fotani wonde unifere hande luumo amen chaque luumo kala ko iwata ko ɗo hande e kalis ina nawe gure goɗɗe ene fewnoroye gure goɗɗe unifere ne juuɗi haydara ala mbiɗa cooda baggalas katta min jiiɗi ko yo ɗum iw miɗen jaha miɗen fewnoroye gure goɗɗe miɗen jooɗi kala ko fewnata ko ɗo iwata unifere commune Hudallahi fof ko unifere jogui min jiiɗi ko yo kala bawɗo min wallude yo Allah rokkuma jaaha assemblée sen jiiɗi ɗo yo Allah rokkuma jaaha palais kono yo iwan min ko woni ɗo ko yomin keɓ commune amin o wuuro ngo kongo jeeyi kongo naftoro ɗum min keɓa ambulance amen min mbatta safrade min poti safrade ni min keɓa courant min certa e baggalas 400 min kalatmi ko heewani kalatmi tan ko affaire rewɓe fof calmani on juurima on ñaganima on Allah moƴƴere minenne miɗen jogui caɗele e nder wuuro he saabu woni caɗele ɗo ko idi foof ko miɗen keewi min ngala sardingi
ko wayno ndema sewa sewa miɗen ɗum jiɗi waɗ kono min mbawa ɗum dañ sabu sa liggima a ala barbara ala haydara ko lekɗe tan woni gueɗe ma lekɗal wawa fewnu sardinge wawi fewnu sardinge ko sardi ɗum ɗon barbar woni giriyas minenne miɗen jiɗi wallede hen min jiɗi wallede e gollorde majjum min daro hen min liggo hen no feewi kadi minenne miɗen jetti Allah e nelaɗo miɗen jetti sukaɓeɓe kala hen ɗo ɓe keedi miɗen toon keedi kala hen ko nafata min miɗen ɗum jiɗi wallu minenne min jiɗi wallu ko nafowo min so neɗɗo dañi ko wallata ɗum e ko ɓamtata ɗum e ko nafata ɗum min jiɗi wallede minenne miɗen keedi Allah keeci Allah enen min keedi keeci sukaɓe miɗen keedi keeci worɓe fof debbo hen e gorko enon salmani on goto fof inde mum e yettode mum